bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV kono kadi ne ko amtuɓe yebde émission gande ɓaleɓe walla ɓe mbiya gande mon onon ɓaleɓe kono tan en jaɓɓimo no mo ganduɗa ko dewnoɗo ɗo rewi ɗo laabi kewɗi kono kadi ne almuɓe ɓe mbaɗi erago wonde o rewino ɗo kamɓe famde holi kanko woni Cheikh Baye Sow ganda joɗɗo gandal sukoɗo batte duuɓi kono noon ko mawɗo ɗo batte hakkille on tigui bismitiɗen ɗo ina wona lawol tataɓol walla mbiyen kadi nayaɓol Cheikh Baye Sow assalamu aleykum. وعليكم السلام ورحمة الله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله بندر بجول on calminama on jurama on beltanama mi salamnima no fewi mi salmini Pindi TV mi salamni mawɗo ko ñagne man Allah jam e kisal machallah non Cheikh Baye Sow caggal nde jaada Gambi jaada Mali jaada Mauritanie holko nawnama toon ko almuɓe nawnama toon walla ko lappol tan ngol bannaɗa jaada alhamdulillahi rabbil alamin ko min jeehi toon ko min noddama toon min jeehi toon ko min garti kono ko min toon noddunoɓe saba ko hono ni tan ko neɗɗo nanamma ɗo kaala ɗo o ƴetta numéro man nuɗo jokkodiron noon ha wonko o yi tan on nodduma si noddema noon ko tawiya ɗum ko ɓen gollodira mabɓe ko ɗum addi min jeehi ɗen lesɗele foof ko ɗum nen ko yettude hen Allah no fewi saba ɗum nen ko hoolari waɗata ɗum e saabu sa jokkodiri neɗɗo ha nodduma naɓma wuuro mum ko wonko o yi e si ana ɗum hen wawi taw ko ɗum waɗata e ɗum ne ko yettude hen Allah no fewi ko ɗum neɗɗo men ha toon ɗen lesɗele foof eyyi min hen jitta Allah no fewi machallah beela gollade e caggal leydi Sénégal beela no weeɓi walla weeɓani eyyi ko gollade toon ko heɗum ɓuuri sattude saba ɗum koko laaɓi tan naɓatma toon ko woni ko mbimami ko jokkodirde neɗɗo tan ha wonɗo keɓdoy ɗon walla ha jogoma hoolari walla wonko leggodirɗon tan ha o yeehi hen hoore makko ko ɗum waɗata ɗum kam ko suusdemo noddu naɓma wuuro mumen saabu so naɓema toon wona kamko tan leggodirtama toon e leggodir woɓɓe ha heewi ɗum noon so yiyanima wonko tan ɗum o sosata ɗum wadde e saabu adda neɗɗo wuuro moon wiyata o neɗɗo ɗum hoole no fewi e ɗum nen minenne so min hay leggodira e neɗɗo min gandani min leggodirta e neɗɗo he e saabu ko woni foof woni hen surtout jamanu men hande noon e ko woni foof woni hen ɗum noon min hen leggodira e neɗɗo tan ko minenne miɗum ganden min mbaddata hen e neɗɗo inchallah min mbawa tigui golle foof ko woni sohla e golle emin gandi almuɓe hewɓe noddoɓe ɓe mbiyata ko Cheikh Baye Sow ceerno joni ceerno cukalel golle ɗe no laaɓi e nder golle ɗe ƴewle ɗene aussi yo beela aɗa waɗa ɗum tigui rigui ha joni ƴewle mbaɗannoɗa ɗe ƴewle laaɓɗe ɗe almuɓe kalata ɗe beela aɗa waɗa ɗe kadi eyyi ko min mbaɗa ƴewle kono hen usti eyyi min ƴewrata joni ne min ƴewratno eyyi saabu ƴewgal ɗo wona ko weeɓi eyyi minen ƴewel amen hen heewi koɗe naɓnoto eyyi ɗum nene ko ɗum te ko mbima minen ƴewel amen hannde he usti no fewi ko wona ɗo min dilli foof min ƴeewa eyyi kono si min hen leggi hen heewi so min leggodira e neɗɗo noon tawde neɗɗo anda ñabbu makko ɗi foof min ƴewana ɗum eyyi min daw andu ñabbu makko min daw andu komin ɗum safrata so min mbawi ɗum safuru min ganda min ɗum mbawi safuru si min mbawa safuru min ganda min mbawa safuru eyyi min mbasa naata golle makko eyyi kono ko wona gaɗa foof min ƴewana ɗum dal tigui rigui joni jaɓanten ko tonggode ma nde keɓeteɗa numéro mo ganduɗa ko on almuɓe keɓratma artan min hen joni 77 275 78 98 77 275 78 98 ɗum ko yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV jawteten koye peggue ɗe ganduɗa ko baɗɗe fayidu kala mo kaɓɓanɗa feggere nde dal aduna foof tinat ɗum ɗen peggue ne sifa mum eyyi ko ɗen peggue heɗo goodi heɗo liggueɗe eyyi hayma anda nene hen wawi taw nani hawtimere Souleymane wawi taw nani ɗum ne kono pegge ɗe kam ko gollirteno ko nani ɗo ha joni
e ko gollirten ko nenɗo hay joni ɗi jahani ko wona ɓañere e udditare e nabde neɗɗo kutoɗo sohli ko ɗum tan ɗi jahata kala min hen legganoon en min namdoto ɗon ko eko golloto walla eko sohli gollade ɗum min leggiranto ɗum golle feggere makko pegge ɗe ko neɗɗo addata haalis mum walla ko an addata haalis o walla ko hono pegge ɗe ko min liggoto ɗum koɗe pewdade haade paari alaji comme ɗe pegge ayi ɗe pegge eyyi ko ñiiɗe pewdirteɗe ngara walla ko an joguiɗe eyyi ko wonko waɗate nder eyyi ko waɗate ko nder woni ko comme ɗum ɗo ni wooda ko waɗa nder eyyi wonko waɗate pegge amen wonko waɗate nder mi anda peggere ma ɗo eyyi ɗum noon ko ɗum liggete si gollama ha paari eyyi ko ɗum a jogoto ɗum jaaha a fewnat ɓe pegge minen kam min pewnata pegge ɓenno joɗɗa o waɗanma toon so hen ɗum fewaɗat o haalata eyyi o deƴƴat waɗanma toon ha para tawa toon waɗi ko mbaɗata ko ar toon waɗi neɗɗo o mo ligganɗa feggere nde fof a waɗi ɗum toon enne mum yettode mum e enne jiknaɗo mum e duuɓi makko pegge ɗe kadi ne garen ko feggere ɓayre feggere ndenko e feggere dañal eyyi ko feggere wotere nde foof ko ɗum foof ko toon ɗum wonata ɓayre nde ndenko ka dañal ngal eyyi heɗe ɗe jahani ko wona ɗum ɗum tan ɗe jahata ko ɗum take ɗe cohla eyyi ɗum tan waɗete toon holko pegge ɗe caali holko ɗe goɗi woɗo majje ko holɗum ɗe caali tan ko soɓe soɓe manam soɓe tan ɗe caali soɓe tan caali kono paami soɓe ɗe caali ko soɓe tan kala ko woni soɓe ɗum kala ko ganduɗa so sa ɗum memi sallego ma yakkima ko ɗum tan caali tigui en jawtat joni e nooɓo mbeɗa yiiɗi ɓi madame Sall walla mbeɗa yiiɗi ɓi Ndeye Fatou manam e woɓɓe ɓe caali ɓe jiiɗa kam joni mbeɗa yiiɗi ɓe jiiɗam eyyi ko ɗum de woni nooɓo eyyi ko ɓe jiiɗa waɗe feere ha jeeɗa ko ɗum woni nooɓo eyyi ɗum nene minen min jogui jeete amen e piiɓe amen ɗe min mbaɗata min jagga enne kaari min mbadda min jaato min peeɓa ha wona force eyyi ko ɗum nene ko jomum yiiɗa so yeehi tan jooɗo eyyi so yeehi tan o jooɗoto kono jomum ɗay caɗele fof yo jokkodira Cheikh Baye Sow eyyi ko an o jiɗno ɗum yiɗama so waɗama kanko omo yiɗanoma kanko ɓurtata yedde eyyi kanko ɓurtatma yedde an kanko ɓuratma yedde yiiɗe den weeli eyyi ɗum noon ko liggey waɗata ɗum saɗi liggade noon wadde yimɓe ɗiɗo ɓe jeɗodira hen haaɓe jeeɗa ɗum kono saɗi liggade kono minen kam min tawi ɗum ɗo min tawi ɗo gandal ngal tigui rigui jaɓanten ko rafiji hannde worɓe ɓe ɗo ɓuuri woyde tan ko saaha rewɓe mbi min de joom gallam o dal no hawni seeɗa tinata hoore mum walla min worɓe ɓe ne mbiya tinata koye mum rafi gorago kabaru mum eyyi alhamdulillah rafi gorago ko leɗɗe ne cafra ɗum min kadi mbadda leɗɗe e aya min tottuma gooɓa mbaɗa traitement sa wooɓi a yiyat résultat eyyi sa rewi traitement o no poɗɗa ɗum ni rewro ko a yiyat résultat hadde date o min tottuma haddema yon kono tan eɓe mbiya emin cafro mbo jibidina ko hen jibidinaɗe hen min mbawa hole majjiɗi cafrata eyyi ko minen kam ko min cafra hen ko kamɓe foof min cafrata kanƴe fof ɗon cafra foof min cafra jibidinaɗo embo jibidinako eyyi on woni Cheikh Baye Sow ceerno joni ceerno cukalel joom 77 275 78 98 koyɗe muusoje yimɓe ne gonda e koyɗe hannde somo tanka yida e metti ɗum holno kabaru mum eyyi hay ɗum no waɗa ɗum ɓuɓri en ɗen gueɗe foof ko heɗema jagga ha ɗum jippa koste ma eɗen ɗin ñabbuji ko ɗum ñabbuji ɗaɗi eyyi ko kalɗa koɗo foof ɗum fof ko ñabbuji ɗaɗi ma jaggata saabu sa rewi mbiɗa koko gurago o ɗum ne ko ɗaɗi gurago foof hama hawre ko ɗaɗi ɓooli ko ɗum noon ko on ñabbu noon mo jaggama simomo jaggima simo jippatima koste ɗe aɗa daña probléme koste ɗum foof min ɗum cafrede leɗɗe kaɗɗe eyyi tawi tan aɗa suusi woɓde leɗɗe kaɗɗe sa wooɓi ɗum iwata ha laaɓa tosa tawi koko waɗi sayɗuji walla goɗɗum nene min tottete leɗɗe ɓoroɗa kala ko ɗum namni min mbaɗa hen machallah inchallah heewi wiyoɓe kaari koko ligga hanti seere haqqille mum yalti galle mum wawa artu galle mum kabaru majjum eyyi ko hen heewi ko wiyete neɗɗo hen liggani taw liggaka a jaman men hannde kam so neɗɗo sa ñawi tan woda sa ñawi woda ñabbuji tan yimɓe mbiyata ka ligga taw hay a liggaka ono toon sawa Allah hinama leeɓo ñabbu tan eyyi sawa ko cellal e ñabbu ɗum koddi nen wurde mayde hoddiri noon cellal ñabbu hoddiri eyyi kadi aɗa ñawa tawa liggaka kono neɗɗo ne aɗa ligge eyyi sa liggama nene liggey simin ƴeewi min gandi min jeeyi damal min mbawi fosoto liggey o walla min mbawi ɗum ittir ɗum nene mamin ɗum guitta simin mbawani simin jeeyi goɗɗo bawɗo mamin mi hen mbaɗdu simin jeeyi annen min mbima min mbawa saabu neɗɗo kam wona foof wawi eyyi en ñagoto Allah tan wona kala ka anda foof ɗum ala eyyi wadde ka andade ɗum woɗi
tigi tigi duttoɗen ko holɗo taweteɗa oɗo saaha e ko simi wonani waala tan ko mi ɗannaki tan ko miɗno Jammugel Dakar kam ko Jammugel Sicap Mbao Dakar jippunam ko Jammugel ɗon gonami Guelo Daw Guelo ɓañmi arde Dakar ko ɗon tan kono an woni ceerno mo mbiyata ceerno mo waylani nokku mum guila are Dakar meeɗa waylude ɗo woni eyyi ko ɗum tan aɗa andi minen ko dow min koɗi Dakar kam arrêté tan min ɓoyanide mbattumi ga arde mi adda ga tan hanti ha wattini hanti minen hanti goymi Dakar no ɓuuɗ eyyi hanti minen hanti mbattumi ga arde kono minen ko waala tan saabu leɗɗe ɗe min cafrirata toon min guittata ɗum e goɗɗum be amen ɗi min jogui toon min gaynata ɗum koreji amen ko toon goni eyyi ko toon tan min gonata ga kam hewani ko min garata ga ene heewi min kam simal ga ara tan tawata ko neɗɗo noddi kam portable garimi ga walla taw wonko joganimi ɗum addana ɗum tan ɓuuri heew ko addatimi ga almuɓɓe hewɓe ina noddo cheikh labde golle cheikh wonde ceerno cukalel ceerno joni o jaɓanten gonɗen koye Roma Jarriba woni élection locale yiɗɓe laamade ɓe ene keewi beela ko fewte affaire laamu aɗa waɗa ɗum eyyi ko min ɗum mbaɗa min ɗum liggo ɗum ne ko hafa ɗum nene min ɗum liggoro leɗɗe ɓole kono leɗɗe ɗe ne mitti yiide e woni ko wiyete ko ɓukki mbarki neɗɗo walla ɓukki mbarki jahmi ko hono ɗen leɗɗe ɓukki mbarki neɗɗo walla jammi e ɓukki mbarki jahmi ɓukki mbabki jammi garata ɓukki kay jahmi ko ɗum wondi e ɗum wondi fiilodiri ni e aɗen ɗen ko leɗɗe mawɗe eyyi ko ɗum noon ko laamade noon ko neɗɗo mawɗo tan waɗata ɗum est ce que eyyi ko sarari gandal kam ko nandi ko hen tan ɗum tan heewi leggerede eyyi sarari ɓokki ndi kam no mawni eyyi ɓukki mbarki neɗɗo nen koko te eyyi so ɓukki si neɗɗo yani hen han moy a wawa ar guitta ɓukki ki a wawa hen deg a wawa ɗum ittu saabu koko mawni tino ko mucci Allah tan ittat ɗum a ɗum wawi ittu eyyi saabu ɗum no weeɓi ittude eyyi kono ɗen leɗɗe koɗe leɗɗe mawɗe sarari sati ko hono ɗen leɗɗe ɗaɓɓate waɗa ko wadda hen liggue jomum fewna kala mo waɗani on liggeymo on waɗi on tan ƴettata on place on tan joɗoto ɗon tigui rigui aɗa golla laamu onon yiɗɓe laamade mbaɗon feere jokkodiren e ceerno joni ko sukoɗo batte duuɓi woni Cheikh Baye Sow hol waktuji ɗi keɓeteɗa e holde keɓeteɗa eyyi ko minen kam ko min cettani eyyi ko kala neɗɗo noddi amen foof o ma heɓ amen si wona min gona werdude walla joldi si wona ɗum hay ɗum ne so min jii numéro neɗɗo tan min nodditata ɗum ɗum ndiga ko setti hen e ndeg eyyi ko ndiga ko setti hen émission men gasi ha laaɓi hol wasiya mo kuccinta e yeɓoɓe Ayaw Habirde Pindi TV kono hol wasiya mo kuccinta e almuɓe ɓe jokkodirɗa ko yettude Allah no feewi e ñaganade Pindi TV yo Allah yawtinir ɗum yeeso Allah hen ɗum yawtini yeeso kono yo ɓuur ɗum yawtinir yeeso o sellana ɓe wonɓe hen kala ko neɗɗo hen ɗaɓɓo foof yo Allah yo dañ ɗum kala almode kala ceernom hen ara foof yo Allah yetto ko on woni ceerno makko yo Allah sellin ñabbuji ɗi homto hajuji ɗi machallah ɗum noon en paami tigui rigui sukoɗo batte duuɓi mawɗo to batte hakkille on woni Cheikh Baye Sow jaaɗo Gambi ɓe mbi jaaɓi o yeehi Mali ɓe mbi jaaɓi o yeehi Mauritanie ɓe mbi jaaɓi saabu gandal makko almuɓe makko noddimo toon neware makko e newtare makko ko ɗum waɗi ɗum mbaɗon feere jokkodirone makko hano hannirta ni o meeɗa waylude numéro makko o meeɗa waylude nokku mbo woni tonggode makko mbiɗen ko 77 275 78 98 émission mon gande ɓaleɓe tawa ko gorko motareji ko walla dekole ko ɗo waynori ha saha goɗɗo hawrude welede gueno Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon jinneji Pindi TV noon nan caggal ndey Fatou madame Sall Thiat Allah jarama on jarama